Kono wonaa ɗoon woni caɗeele. Ko woni caɗeele ko ɓurata heen heewde yahata ko e jiifaaji hoohooɓe laamu ngu. Ɗum noon, ko ɗum waɗata haa yimɓe teeŋti noon, won heen députéji ɗo heen mbiyata ko cinninta, ترجمة راهي على القناة رقم 2. Nanondirde baaɗe ni. واصلي، واصلي. ومشى هو عن زميلته، mbiyata ko njaɓata, cinninta. ومشى هو عن زميلته. واصلي، واصلي سيدي أنا. سيد الرئيس، صار عندكم لتردوني دقائق. واصلي، واصلي، لكن لا شغلت شيخاني. واصلي. Caggal yettude Allah e julde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, mbimi ko oɗon nanondiral hannde ene himmi no feewi. Meɗen cohli ɗum, ɓiɓɓe leydi no cohli ɗum, eewa, leydi ndi kadi no sohli ɗum. Kono ko haamni heen, ɗee ɗoo nanondire baaɗe ni, ko ɓurata heen heewde ko yahat tan ko e jiifaaji hoohooɓe laamu ngu. Ko ɗum waɗi min naftortaako ɗum e ceedantaagal jaagorgal kalfinaangal ndiyam e assainissement, kanko e hoore makko o wii ko nanondiral nayoɓo, ɓeen haa jooni timminaani liggey mumen. Liggey mumen won ko heddii heen. So tawii noon jaagorgal wii ɓeen ɗoon liggey maɓɓe won ko heddii heen, ɓe ngara hannde kadi ɓe ngaddana amen nanondiral njoyoɓo, ɓe mbiya yo min cinnin ɗum, ɗum tawata ko ne haamni seeɗa. Njiɗmi kadi wiyde ɗo heen ko nanondire baaɗe ni, poɗɗen ko ƴeewde e ƴeewtinde mo mbaɗten heen. Sababu no oɗo woni njoyoɓo, poɗɗen ko ƴeewde so tawii wiyaama haa hannde Nouakchott ene ɗomɗi, haa hannde leydi Mauritanie ene ɗomɗi, won caɗeele gonɗe toon. Won ko ngannduɗaa yaaraani no foti yaarude ni, won ko ngannduɗaa yaaraani no foti haanirde ni. Poɗɗen ko ƴeewtinde ɗum no feewi. E ko ɓurata kam muusde noon, ma won députéji dariiɓe ɗo hannde mbiya Nouakchott ɗomɗaani, mbiya ɓiɓɓe leydi no jogii ndiyam, ɓe ngalaa heen hay problème gooto. Taw noon eɓe nganndi hay e galleeji maɓɓe, eɓe njooɗoo wonde balɗe tati, balɗe nayi taw ndiyam alaa. Won e députéji hannde laamu ngu haalɓe ɗum ɗo heen. Ɗum noon, poɗɗen ko waɗde seesa, hade mi wiyde, kersen wiyde ko ngannduɗaa alaa e yeeso ministre o, sabu ministre o kanko neni omo foti anndude ko woodi e ko woodaani hannde. معالي الوزير، قد أعلن هذا برنامج، مشروع البرنامج مهم جدًا. يا قارقع المشكلة ما هو فهم، المشكلة في التسيير، المشكلة في طريقة تسيير البرنامج ومن يسيره ولصالح من، ويمشي في جيب من، لأن في الغالب ذا النوع من برامج التعاقد هو اللي يخلق فيه ياسر من برامج الفساد، هو اللي يخلق فيه الفساد الحقيقي. لأنه إلين نقول على أن هذا هو البرنامج رقم 5، ولحد الآن ما زالوا الأحياء في نواكشوط ما يشربوا، ما زالوا البادين الصفر هم الغالبين في أغلب الأحياء. هذا نعرف فعلًا، مع أن هذا البرنامج موجه لحفر الآبار ربما في المدن الداخل ومهتم به أكثر، يقال هذا بصفة عامة عن برامج التعاقد اللي تعدل ياك تشرب المدن بأكملها بغض النظر كانها داخل ولا خارج. يقال هذا لا يجر طرفه على ذاك كامل بما فيه الداخل. إني نعود الداخل مازالوا العطاشة، إني نعود نشوفوا النعمة وسيدي بابي ونشوفوا قدر من مدننا الكبار مازالوا هلو يقعدوا 10 أيام و15 يوم عطاشة ما شربوا. نعرفوا على أن فم مشكلة في تسيير ذا النوع من البرامج رغم أهميته، رغم على أننا متوافقين كاملين على أننا محتاجين له. والأثقل من ذا على أن يجوا اليوم نواب ويوقفوا يقولوا على أن موريتان ما قطعت مرت بعطش قط، وعلى أنهم ما عندهم أي مشكلة، وعلى أنهم شاربين. بالعكس، أعلن هذا قاع العطش سببه على أن الناس تخسر الماء والمياسر. شكرًا، شكرًا. هذا مؤسف جدًا على ما زالوا يقدوا يجوا نواب، والله بعض النواب ويوقف يقول أعلن ما عندنا أي مشكلة. شكرًا، ياك شكرًا. جاري فيه للأسف هذا جاري فيه ذي الأمور اللي ما هي حقيقية واضحة، ونحن قاع يلا نعودوا نتوقفوا عن نقولوا ذا النوع من الكلام قدام سيادة الوزير، هو يعرف على قدامه ملفات. شكرًا سيدي النائب، شكرًا. شكرًا. الآن المختار الخليفة. تفضلوا، تفضلوا سيدي النائب.